assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillah aadi men ko janngo inchallahu ta'ala ko janngo woni manditare dental diina meɗen. So Allah jaɓi on ji nan ɗo windi Dental Dina TV. Eɗen gandi ko janngo keɓeten duuɓi 10 inchallahu ta'ala. On ji fuɗɗono ko le 16 avril 2016 wada janngo inchallahu ta'ala wontata 16 avril 2026 keɓen duuɓi 10 e ballal Allah e sembeji muɗum. Kadi dental men dental diine e dental journal e dental alkul arab e pular fof so rendi ene hen 421 neɗɗo. Alhamdulillah bil alamina. To bange YouTube to ujunnaje 9 nanton e 105 neɗɗo e 91 nanton moftani en. Jiida ko woni Facebook, jiida e aranoɓe caroya e nokkuji men goɗɗi. Yettere Allah nan ɗon. Eɗen gandi kam duuɓi 10 wona balɗe 10. Eɗen hen jamma ñalawma oɗon jiya ala ko fifinda en hay hunde. Hay so min cellani oɗon jiyamin wadde hankadi yonti darde mon, yonti jingere mon, yonti hankadi natton salade wiyede ngare gadde hankadi yo yalte e mon ha laaɓa cer gandanon koye mon arde addude kala no yonti tan min mbiyo ngare gadde ene muusi ene hessini amen ɗemɗe amen ngare mon e mbiyo ngare gadde ene muusi. Ɗum noon wadde hankadi en gandi en paami en jangi en ɗiggini en gandi en paami hankadi en ɗiggini duuɓi 10 ñande fo ene haale konngol gotol ngare balle ngare jingue te ko watte ko nafoore men ene fo ndendinde. Ɗum ɗo ko saha tan dabɓo woodi neɗɗo jogi tan gurdam muɗum anda no yahata anda ko hande anda ko janngo wadde wonde mon nde ene walla on ene jingano on koto jejjete goto kala ko dimuɗo mum ɗo yiɗa arede ene ñaage on ganda ɗo min goni no min goniri oɗon gandi kam ɗeɗo golle ko golle courant wifi connexion min gacca hajuji amen 7 heures subaka oɗon jiyamin amin gonde moɗon min jaaha dental diine golle dental journal golle gande pular jangine alkul arab jangine min jaaha YouTube Facebook jamma ñalawma teltel oɗon kuccite oɗon daara kala pinɗo dawa e haajuji muɗum waɗa ko yinno e haajuji mum ɓe hen gollo keɓa lewru maaya mbaɗa e haajuji men ɓesguji mumen on saaha garta ga amen ala ko wiyata sona on jarama jokke golle min beltima yo Allah sellin doole. Ɗum nannaki famnaki ko nanni famni kene fof ken gotum ndenden jingen ballen janngo noon ko janngo mon onon jeeyi janngo minen jeeyi ko deƴƴere heƴade on e nande kongi mon ko golla ko no waye mon min ganda so tawi no ko ustate hen min gusta so tawi ko ɓeytede hen min ɓeyda. Ɗum woni golle ɗe ko en dendiɗe goto kala jogui hen ndimagu mum haala ko yiɗi ko welma ko kalanamin ko mettuma ko kalanamin min ganda ko ñalawma manditare goto kala ara haala hen ko yi hen ara haala hen ko jangi hen ara haala hen ko naftori hen goto kala e men ko dimo haala ko yi hen ko fewani ko haalane min mbawa ɓoccidde ko fewani ko min gata pewal he. Amin ñagono goto kala e mon hitande hesere moƴƴere kadi yo battini kadi duuɓi kilɗi limtinde ko janga hen famɗi hen heewi hen gila goo ñana natande haytti oɗo ñalawma
biyeteede janngo 16 o kala ko waɗa heen ko feewaani yo Allah yaafo en ko waɗa heen ko feewi ko yo Allah jaɓanen ɗum sowa ɗum watta ɗum kumtal haaju gooto kala e meeɗen enen fof jiɗɗen ko yo feew enen fof jiɗɗen ko yo moƴƴu enen fof jiɗɗen ko yo rew laawol wadde janngo so Allah jaɓi mo jii vidéo janngo yalta YouTube 7 heures mo jii ɗum toon yalta boowal hade mi arde mon taw oɗon jeeɓa golle mon no ko woni gaa ko filmama gasi fewnama gasi waɗama to YouTube to moftima toon janngo 7 heures ma jii yalta boowal inchallahu taala jeeɓowo yeeɓa jiyowo yiya ana gandowo anda faamowo faama kala ko woni gaa fof min filmama ha laaɓi cer mon jii golle gonɗe gaa ɗe mon paam golle gonɗe gaa ɗe arnoɓe gaa ɓe gandi ɓe garan gaa ɓe ganda waɗoɓe kolle ɓe ganda ɓe jiya mo yiyano yiya jiino ko ɓettiro jigol ha ganden golle ene jaari yeeso eɗen gandi golle jaari goto fof amin jii darde mum tinnare mum e duuso mum hewɓe hen mbaɗi hen juuɗe mbaɗi hen balle mbaɗi hen ha yettiɗo sinno on jingano wayatani arata ha ɗo wadde amin jetta on amin jaara on tinnare mon duuso mon e galle he hatta noon neɗɗo fof so ko ɗum woni ɗo wiyete ko yo ɓeydu wona yo ustu a waranno seeɗa ɓeydu seeɗa ma o wona ɗum cukalel nde ko ñamanɗa ko sa mawni wa ɗum ñamata wutto ɓornoɗa o sa woni mawɗo wona mo ɓornoɗa wona wadde denka ene mawna angal yaaja wadde en jaññat tawde aɗen gonno ko cukalel toksel portable gotel eɗen jaaha ene yaaja eɗen jaaha ene yaaja wadde eɗen ɓeyden ko so gofoto ñoofimi tan yon jaarama jokke golle adan hay hunde aɗa heeɗo aɗa heppa ko finata gaɗa yo ar so arani kadi wiye kadi mataw nataw on jiiya somin cellani ay mbadda hen hamin gara e moɗon gila 2016 ha janngo woni 2026 hol ñalawma mo kattiɗon min namdi ɗum kala min pini hayso min cellama jota andude hayso min cellani jaɓata haalande o min cellani on saaha somin cellani on ganat saabu gonta koye doddude teltel tawi mbawata jabade wadde min gata min mbadda hen ha min cella taw on tinani wala jeewa saaha tomin jooɗo fodde balɗe 15 amin leeli min cellani kono on tinta ɗum so an saaha tan yonta janngoɓe donko yiide jangde mumen ɓe namdo ɓe kolle ɓe kalne min cellani ɗon de tinta min cellani kono somin celli wa saaha min jangini ko heewi mofte e nder weehe kalne fini jiyon kalne pinɗon jiyon ha cikkon ma ko ɗum woni o jii darsuji mon pular ɗi mbaɗanom ko adi korka on jii ha joni aɗa jaaha woni jangde mon hijjo pular ngo ɗum ɗo waɗano ko adi korka fodde ko adi lewru korka gollono fodde kono jange masɗe pular ɗe alluwal ha waɗano fodde alluje nogas jiiɗi alluwal lomba e nder weehe kalne pinɗon jiyanno gotol yalta ellemen joyi ɓe jangguinoon te ko jangguinono e tampere fewna golla kala ko ari kalne min pini amin ƴeewa ɓuri wonde maslaha moɗon mbaɗon ɗum kalne min pini amin ƴeewa ɓuri maslaha mon e jangde he ɓurata weeɓirde no ɓurata yooɗirde mbaɗira noon o ñana fof oɗon jiiya waylo ne waɗa kalne pinɗon oɗon jiiya waylo ne waɗa on waylo noon ko wayli ɗum ko wona mere ɗum noon wadde ha joni enen ngala to caméraji ko filmirten portable yatan gila nden ha duuɓi sappo donc dañde caméraji meɗen ɗen jiyanɗen koye meɗen wadde hankkadi noon garen jingen goto kala adda seeɗa mum ndendinen cooden caméraji men batten golle men jahoje ɗe golle ɗe ɓuuri yaarude yeeso sinno on nanno haala no wiyeno no wirano on jaɓri noon ene waɗe piye ɗe eɗen gadde eɗen ndendina hande tawne mbayi télé mawɗo hande wara ɗo wiye Kaolack waɗi télé Dental Dina TV radio mum télé mum oɗon mbaɗa hen balle mon ene ɓuuri yaarude yeeso kono noon seeɗa yarate yaaru seeɗa bonani boni ko darade nde jahowo ene yaha ɓuuri ma asan yettoyi wadde en garti Dental Dina fuɗɗitima hoore Bowal wadde min mbi on bisimilla moɗon balle mon jingere mon hitande nde ɗo nde artoyta mo wuuri taw en keeɓi télé meɗen darima e galle men keɓen galle men Dental Dina TV keɓen oto men Dental Dina TV
taw ko enen jeeyen koye meɗen fof yoɗana en taw ko inde men woni hen eɗen mbiye Dental Dina TV nan yaha enen yooɗe men Dental Dina TV heɓa oto mum banggue winde hen galle joɗɗo fewne ha feewa wiye ko Dental Dina wonɗo waɗa hen télé waɗa hen radio yimɓe nanne hen ene gollo e jooɓe wona ko ballal nan ɗon wadde kala joguiɗo kone walla ɗum ha ɗum daro bisimilla mum hen daro hen walla hen jingga hen wallaɓe ne keewi jingoɓe ne keewi koso kalanaka mbawata nande saka mbaɗa ko wadde kala nanɗo konngol ngol yettina goɗɗo o nande junggo e poos renda keɓen ko galle men mo ganduɗa ko Dental Dina jeeyi waye télé moƴƴo fewne ha feewa waɗe bureau mum waɗe fofo mum kaɓoto mum nanne toon oɗon jiiya ko ɓuuri yodde ko arata ɗo ko o saaha kam kala ko fewnete e nder golle o yiɗum no joni o tableau joni wawi yodde o ñi wawi yodde de ko waɗi ɗum ni ko machine mbaɗi ɗum wona minen ɗum nawata ko gandal amin bitta kalne pinɗen witto kalne pinɗen witto kalne pinɗen witto tan gonɗen gila 2016 faade hande en daraki e wittude kalne pinɗen eɗen jangguina eɗen bitta eɗen gadda kala komin jiiti ko nafata min gadda so min bitti min jiiti ko nafata min gadda jiyon kolla ɗon ha ganduɗon deke eɗen ɓeydo en daraki ɗo gotel ɗum ɗo sinno ko dari tan wayatani wadde amin kessidina konngol wiide on jarama janggo inchallahu taala wonata 16 avril 2026 Dental Dina men heɓata duuɓi 10 en jetti Allah baɗɗo en ni en jetti Allah baranɗo en ni en jetti Allah dendin en ha gonɗen mbaɗen ni amin jetta goto kala e mon min mbawa rewde inde goto kala e mon dendagal golloɓe hen ɓe e dendagal gollanteɓe hen ɓe e dendagal ɗo nawete fof goto kala ɗo woni ɗo min gari ha ɗo ma ɗo min mbima a jarama yo Allah sellin doole amin jetta on amin jara on suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen janggo aadi men inchallahu taala en ngala haala janggo sona garon kalanon min ko jiiɗon e dental he ko weeli on ko kalanon min ko metti on ko kalanon min ɗum woni jarama janggo ha hiira en ngala programme hay hunde e programme uji so tan garon onon koye mon naaton kollira weltare han kadi ko ñalawma weltare belta ɗon gaddo ballal mum adda ballal ñappa min jiiya mi waɗi hen nangam walla ma waɗi hen nangam ni foti mi waɗi hen nangam walla ma waɗi hen nangam on saaha no ndendina on nangam cooden hunde kadi kolɗon ɗum ɗo sodama gandon ko arano ko woodi ɗo naati woni kala ko ari fof woodi ɗo naati wona janggo mon jii golle ɗe kala ko warano ga arano sooda mon jii ɗum janggo inchallahu taala yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah mo gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina numéro o oɗon gandimo ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗon hen balle jingere ɗo e wedde kala joguiɗo kono walla kene jinga ɗo e wedde mbaɗa hen ko mbawɗa ko walla kunoɗa kama waɗi hen so lewru maayi ɓe hen mbawi taw lewru woɗɗoyi wadde so lewru woɗɗoyi sono maayi gara kunoɗa mo waɗi hen naggam on naggam so yonti a waɗi gara kalna julɓe ni foti yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko 00 221 77 906 14 81 tan nanna hen ngara jiya WhatsApp o kaala indema ko min kaari gonɗo nokku kaari waɗi hen ballalam e jingaram e ñalawma weltare men maytare men wassalam